بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental ar andu juluma, bandiraɓe ɓe bandam ar andu dine maɗa to YouTube, bandiraɓe dendagal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto. min calmini moni kala e mon, min juurima ɗum, min jafnima ɗum ni. windande men ñalawma hande gaddaten so Allahu lamɗo o jaɓi. eɗen jafno moni kala, eɗen juuro ɗum, eɗen beltani ɗum. windande men ko fati e korka. kalaten joni ko alhaali jobgol. so tawi neɗɗo ene rewe korka, holno yoɓirta. so neɗɗo ene rewe korka, hade wiide ene hoora korkaji nafilaji goɗɗi, yo yoɓ korka o rewete ko hawa gayna. korka ɓurka himmude gardinaka ha yettoyo hawa gayna ko rewete ko, o natana noon yidde wadde gattal. ceerno wi wota ɗawwu un, nonne ene aña deweteɗo korka ta ɗawwu un gattude qabla nadrin aw gada in. deweteɗo korka ene aña o waɗa ta ɗawwu woni gattude korka. mbiya min joni hande de kam ko altine, jango ko altine, jango komi dawro korka tan mbiɗa yiilo baraji. te tawa aɗa jogino takkere, aɗa takkanno Allah, wona rafi hebno ma mbiɗa oɗo rafi kala ñande Allah sellinimi e makko mami horan Allah ñalawma. takkere nde a toɗɗaki ñalawma o, mbiɗa tan ko ma hoor ñalawma walla ma hoor balɗe ɗiɗi. ɗum ko ñamande e dow dande ma, tawde Allah sellinima, ñamande nde waɗɗima ya yoɓ. wadde noon hada wiide aɗa hoora altine o kay aɗa yiilo baraji, fuɗɗo altine o joɓa hen takkere wonde e dande ma nde ha gayna. so takkere nde gasi, ala korka gorka ndeweɗa, eyi ɗo sa yiiɗi gona ha joni e wadde gattal ma. wadde ene aña noon wadde korka gattal ko adi ha joni takkere wonnode e dow dande makko. aw qada in, ene aña wadde korka gattal ko adi yobdemo korka lewru korka ka o reweteno. aɗa rewe lewru korka, aɗa wiya aɗa suɓo altine alkamisa aɗa hoora, ceerno yob korka ndeweteɗa ka ha gasa. a ala kay a suwa yobde ñamande ndeweteɗa, wiidema aɗa hokka dewannoɗomo o, te a suwa yobdemo omo rewma ñamande, ko dokkatamo ko kadi ko hono ko rewatma ko. ceerno ɗum wona haqqilantagal no fewi de. yobde nde kay ko ɗum waɗɗi. so ɗum ala nandata koye neɗɗo jiɗɗo yende, jiɗɗo korompude, ko noon mbaɗa. yukrahu liman alayhi daynun min nadari sawmin. ene añana on mo woni e mum ñamande takkere korka. aw alayhi daynun min ramadana, walla on mo woni e mum ñamande lewru korka. an yatatawwa'a bisawmi, o gattira korka. ene aña o gattira korka hatta yaqdi ma alayhi min daynin, hawo yoɓa ko wonno e makko e ñamande ko. saɗa rewe ñamande, yiɗa ko ya yoɓa ha gayna nde natana gatte ma. wa aslu hadha ma jaa an malikin annahu balagahu an Sa'id ibn al-Musayyib annahu su'ila an rajulin nadara siyama shahrin hal lahu an yatatawwa'a, faqala Sa'idu liyabda'a bin nadri qabla an yatatawwa'a. imam Malik haalama ko haali wonde o hebri ha joni yettimomo haala ummade Sa'id ibn al-Musayyib wonde on namdanoma alhaali neɗɗo takkanɗo Allah horde lewru tan omo takkani Allah lewru, omo waɗa ɗum korka, wona lewru korka. mbete on ene wawi gattude tan wiya mbeɗa hoora jango walla ɓawo jango taw lewru ndu suwa hoorede. Sa'idu wi ala, yo fuɗɗoro takkere nde o jogii nde hawa gayna
ko adinde omo wiya omo wada takkal ko adinde omo wada takkere yo adoro ha joni jobbi korka ka hawa gayna ne takkere nde o fudda natande wiide omo wada gattal wadde non ina moƴƴi jomum o watta hen haqqille saha mo neddo jogi takkere kadi toddande biiden ko takkere nde ko wellita o wiran ko bela hoora nyalawma sinno o wino ko altine on altine ari o horani o wiyata omo hooray odo altine korka gattal dum woni omo addi e deftere makko faa'idaji o wi yahrumu tatawwu fi zamani nadhari almuayyan saha takkere takkande nde toddande nde do de foti wonde do biya ada hoora don gattal ala dum kam ene harmi takkere toddande ko wayno biya alkamisa e aljuma odo garo mi takkani Allah horde dum a waddi hen wondore wala waddani takkani Allah horde alkamisa e aljuma garowo do o alkamisa e aljuma so ari ko odo biida so benni a wawa yobo dum bangoddo an ko odo alkamisa e aljuma biida joni non odo alkamisa e aljuma ara biya ada hoora taw wona takkere nde pandida hen tan ko yimbe no koora alkamisaji ada hoora alkamisaji ala dum en harmi tawde ko takkere toddande dum en harmi fa in fa'ala wa tadawwa fi zamanihi qadahu o wi so tawi tidde hoore hebimo ha o jabi o wadiri hono non o wadi korka gattal ngal e on saha mo forano wadde dum mo biiden en harmi yo yobo korka ka caggal ton li annahu fawatahu li ghayri udhrin de wonde do korka takkere ka wana ngantu eggini kay place makka ko kanko wela egginde ka wadde non ko jobete ka korka takkaka takkere toddande so bennino so tawi ko ngantu bennini dum hankadi ko fatima tan kono kaado wiyataake fatima sabu kaado ko kanko wela faato wadde nonne kadi ena anya takkude ko adi yobde korka hayso takkere nde non ko tengtunde toddande takkere nde ganduda ko tengtinande fofde ko yobde nde taw ardi ko wayno joni asura gattal biyanno mi tengtina ngal hayso o gatti non yidde horde ko wayno asura haran en walla nyalawma arfa en kanko omo rewe korka yimbe no koora hande nyalawma arfa tan o wiya yo hor nyalawma arfa te omo rewe korka ala dum ene anya so wadi ma sellu kono non ene anya yida ko yo yob ko rewete ko haw gayna so arfa ari o hor walla ko wayno asura a harani en yo yob ko rewete ko haw gayna o fuddo horde dido korkaaji koy yeso anyede en biyane hen harmi wadde non so tawi jomum o wadi hadata so tawi benni o yoboyo ko rewete ko basi ala o jaggirtaake dum wonde dum do sellani ala o dañi nyalawmo mo yilorno kono non koy yeso anyango way kono tawde lahal en rotta tan ada wiya a nyamata diftoda hen longere bada e hunuko kadi a modide benni ala longere de kay yehi ma wor ko ne nafma kono non koy yeso sofgo kam jettirdande wadde non done ko non o dañi kay nyalawmo o kono koy yeso sofgo yeso anyango yidano ko yoyob ko rewete ko hawa gayna wa huwa kadhalika ala rajihi yo sharnawi wa man la yumkinuhu ru'yatun wala ghayruha ka asirin kammala ash-shuhura onatani nyaawoje ha joni korka de en jalti gede jidaade de tan joni ko alhaali korowo o kalaten so tawi korowo o woni koy nokku mo ganduda o wawa yide lewru o wawa yide maale ha joni de o mo andira lewru يعني أن الواجب في حق الأسير والمحبوس وغيرهما ممن علم الشهور ولا يمكنه رؤيته هلال رمضان ولا يجد من يخبره بذلك ستبي أن أو ندوك أو شكال نوانا كيمو يد لورو كورك وما عندي لبنون وما عندي ياوا دريم وما عندي مونم ياوا omo andi lebbidi omo andi ndudo kam o tini yawa darima omo andi yawa do yarate heddi omo andi kam yawa nani do yarate do jagga yarate yama hande ko nogas dum omo andi omo na lima nyalawmaaji kono non darorde lewrude mbete hande lewru ndudo darima walla daraki o andani
o ala kadi mo ene haalanamo ɗo holno waɗata kammala shuhura yo timmin lebbi ɗi lewru fof o limi yo waɗ ɗum balɗe 50 so waɗi yawa 50 ñalawma dewɗo heen o ha joni o waɗa janngo mum woni korka ɗum ɗo fayide gonanɗamo heen wonde ko ballaɗo ko ene wawi tawa ñande o waɗi 50 nde taw lewru ndu dari kono hanki e mum ni taw ndu mayruno kono taw yawa mayri ko nogas e jeenayi ay ñande o waɗi 50 nde ñande heen taw ko goo korka wonno kono o jaggirtaki ɗum kanko sababu nde o anda ay ñande o fuɗɗi ndende o yaha o timmino e ndunne 50 ene wawi taw wonɓe bowal ɓe juuli kanko o tinani ɗum tawde o ala kalanowo mo o tinani yo timmin lebbi ɗi lewru fof yo waɗ ɗum 50 ɗum woni wa malla yumkinuhu ru'yatun mo newanaki ɗum yiide lewru wala gayruha wona lewru korka ndu wala gayruha wona wondu o dañani kadi mo ene haalanamo ka asirin ko wayno dahaɗo kammala shuhura yo timmin lebbi ganduɗo lebbi wala yumkinuhu ru'yatu hilal ramadana wala yajidu man yukhbiruhu bidhalika yo timmin lebbi ɗi lewru fof salasina 50 yawman bima'ana idha ghumma alayhi alhilalu so tawi darorle ɗe birnori momo ha joni iddata ashuhurin yo timmin limore lebbi ɗi goto fof timmina ɗum balɗe mum 50 fa innahu yukammilu kullu shahrin 30 yawman hatta yablugha shahra ramadana wa yasumuhu kadhalika ndun lewrune o hoora ɗum balɗe 50 ni woni ñawore wa inil tabasat wa dhanna shahran samahu wa illa takhayyara wa inil tabasat ceerno wi so tawi jibori momo lebbi ɗi mbino ɗen nane komo andi lebbi ɗi omo andi mawnum yaawa omo andi yaawa ɗo yarate kono joni lebbi ɗi jibori momo o anda ko yaawa gonɗen o anda ko mawnum yaawa kadi o ala mo namdi kono noon ɗo ɗi jiborimo ɗo omo jikki kam nduɗo lewru nduɗo darotondu kam nduɗo ko korka foti wonde omo yakori ko ndu foti wonde korka ɗi jibori momo o anda ko yaawa gonɗen o anda ko mawnum yaawa o anda lebbi ɗi ɗi jibori momo omo andunoɗi kono kam ɗi jibima holno potaten wonde joni kono nduɗo kam omo jikki ndu darotondu ko ndu korka ay ndu jikki ko korka ndu samahu yo hor ndun yo wan ndun ko korka o hora ndun wo illa so jikkani khayyara yo suɓo hen wotor tan hoora so tawi o jikkani ko nduɗo woni korka walla nduyo woni korka so jikkuno kam nduɗo aroru tan ko ndu woni korka ɗum yo hor ndun tan wo illa so tawi o jikkani hen hay wotor noon koko jiɓorimo tan ta khayyara yo suɓo lewru tan o waɗa ɗum ko ndun woni korka ha joni o hoora ndun ma en kaaloy noon so hoori ndun hol ñawojo gonɗo hen اختلطت عليهم الشهور بخلاف سابقتها حيث غيمت عنهم الأهلة وعرفوا الشهور وهذا الذي اختلطت عليه الشهور فلم يستطيع أن يميز رمضان من غيره لبن جبري مومو ورنكي سيرنو كوركا إكو وانا كوركا من غيره ياسو مكو نندون لابدي لاول غرواني وول yo yaaru jikke makko o ko jaali ko o yatarajjaha indahu shahrun o jiccina lewru woturu o wiya ko ndun woni korka o hoora bi annahu ramadana bana ala dhannihi haqqille o jaggi kam nduɗo lewru ko ndu woni korka tawde ko ɗum o jikki yo jaggu ndun lewru o hoora ɗum gueɗel ɗimmel ngel an tastawi indahu l ihtimalatu tawa jentilade ɗe fof ene poti ɗo makko ɗo o wawani jiccinde hay lewru woturu ɗum woni wo illa o so tawi o ronki jiccinde hen hay woturu ta khayyara shahran minha yo suɓo lewru e lebbi he wa samahu bi niyyati ramadana somo hoora ndun lewru o hordata ndu noon ko anniya korka o horata ɗo woni ɗo ko anniya lewru korka yo anniyo o nandi koye jiɓoriɗo mo funnangue jiɓori ɗum ni woni yo hor ceerno wi noon wa ajza'a ma ba'dahu bil adadi la qablahu joni nde o hoori haw gayni Allah waɗi o dañi garowo ƴewdemo o namdi ɗum onon kam no woori korka ɓe mbi korka kay hoorama ma won lebbi joyi joni ay ndeke nde o hoori nde ko taw korka ɓenni ɗum moƴƴi wa ajza'a yoni ma ba'dahu
o hoora ha joni caggal korka bil adadi koye limore noon taw limore nde timmi la qablahu wona noon ko hoora ko adi ha joni noon korka so tawi o ari o namdima onon kam korka no woori korka min ɗamini ɗum ko lewru aroru ɗo ndu ndeke o hoori ko taw korka suwa arde ala ɗo yonani ɗo ko dañi korka makko nafila tan kono yonani korka makko farilla ka yani anna man iltabasata alayhi shuhuru on mo jiiɓori ɗum lebbi o jikki lewru o hoori walla o suɓi lewru o hoori ene wona yeeso makko ha joni ihtimalayni ha joni ene waɗi kadi jentilal ɗiɗi feeñanamo ko hoori ko an yatabayyana lahu ba'da siyami caggal nde o hoori caggal nde jiɓuya o iwi e makko feeñanimo kanko nde o hoori nde lewru ndu o hoori ndu wonno ko caggal korka ɗum ɗo kay yonimo o dañi korka yonimo gada una anhu wonanimo jobdi korka ka selli wa huwa ma ashara ilayhi bi qawlihi wa ajza'a ma ba'dahu bil adadi wa ma'na bil adadi annahu yanbaghi an yasbuta bi anna ma samahu kana muwafiqan li adadi ayyami ramadana yo taw noon ene hawri e limore nyalawmaji ɗi enen korka ka ndeke korɗen ko balɗe 29 kanko noon o hoori ɗum ko balɗe 30 walla korɗen ko balɗe 30 kanko o hoori ko balɗe 29 ɗo ene jogii ñaawore mum yo taw kadi ko korɗen ko hono ɗum o hoori so tawi korɗen ko balɗe 30 kanko no ko balɗe 30 horno bisimilla ɗo moƴƴi tawde hawri e adadu o ɗum woni hawri e adadu an yathbuta bi anna ma samahu kana muwafiqan li adadi ayyami ramadan ey 29 aw 30 nogase jeenayi walla 30 fodde lebbi no mbayata fa in kana naqisan anhu so tawi ko hoori ko ene manki ko korɗen ko enen ko balɗe 30 kanko ko nogase jeenayi kammalal yawmal baqi yo addu ñalawma keddiɗo so tawi ɓurtinino kam ɗum moƴƴi kono so tawi te manki ɗo yo addu ñalawma keddiɗo astani gueɗel ɗimmel ngel an yatabayyana lahu ba'da itmami siyami caggal nde o timmini korka feeñanamo ha joni noon kaɗo korka caggal nde jiɓoyo iwe makko wonde lewru ndu o hoori omo jikkanno ko lewru korka ndu walla nde jiɓorimo o suɓi lewru ndu ndeke ɗo hoori ɗo tawa korka suwa arde ɗo yonatamo korka sababu nde yani koko adi jangol korka li wugu'ihi qabla waqtihi o hoori koko adi nde korka ene ara wa huwa ma ashara ilayhi bi qawlihi la qablahu wona ko adi korka wa ala hadha la yumkinu an yakuna sawmu sha'bana qada'un an ramadana aɗa andi hordema yaawa nafatama e korka ka suwa arde kora yaawa tan pour aɗa yoɓira ɗum korka ka suwa darade taw ɗum yonata wadde noon kankone o hoori koko adi korka ka ene ara ɗo wadde yonata ha joni o hortat korka ka nde korka ka ari nde alladhi ya'ti ba'dahu ɗum woni noon o wi wa ajza'a yoni ma ba'dahu so tawi ko hoori ko nde lewru ndu jiɓorimo o jikki ko nduɗo lewru woni korka o suɓi ɗum o hoori walla jiɓorimo hay ɗumne o ƴeewi tan lewru ndu o yakori ndu foti wonde korka o suɓi o hoori feeñanoyimo caggal toon ndeke nde o hoori nde ko tawa korka ɓenni te ko hoori ko hono koɓe koori ko bisimilla moƴƴi so tawi ene manki yo timmit ko manki hen ko o wi la qablahu wona noon so tawi koko adi korka ko hoori ko feeñanimo ndeke ɗo hoori ɗo taw korka suwa darade ɗo yonata ɗo kay o hortat lewru wondu ha joni ko ene yoɓa korka ka hande noon ko ɗo windande men haɗata so allahu lamɗo jaaɓi mi salmini moni kala e mon mi juurima mi yafnima ko Bocar Ahmad Diop tun Wadibu amin mbiyon ketki jaam on jarama